Titonde TV. Et DJ du Titonde Koine Velini. Eko, non tigri DJ Mangan, hande ko kanko woni invité kodo Titonde to e der Titonde TV. Dum non eden gandi machallah ko heewi wada mo hande développer par rapport ko fewte côté jirwingul wala mbiyen animation wala mbiyen welnere ne hanirta niyan DJ Mangan eden gandi ko Africa Polar gonda ke birure nanni Africa Polar mo wi dum wi ha joni promoteur mo ganan da hore mako kanyum woni PDG mon programme Boy Diara etado der 20 jours dum DJ Mangan taw wala taw. OK, bon programme on le Boy Diara le 19, on vous donne rendez-vous d'abord le 19 inchallah rabbi quand le grand théâtre Esplanade. Voilà programme Boy Diara yimbe mbine faadi yimbe kali mbi dado ne rapide trop min je suis pour min koy mon jaadumi le fek dado ne rapide toujours mi halidum bim le fek dado ne rapide dum bar yaade mon won halbe dum nak mi wadi commentaire direct. Le PDG mbadani mo yebam o yi commentaire mais sakke no yi commentaire o decide wadde mo dum do seda le fait que mbar wi mbar yaade yimbe halobe wala goddume goddumen ni mais no bammo mi expliquer o wat comprendre bi min le fait que yimbe be bi dado ne badi dum je suis pour mbar yaade hen parce que sinon min wadan no normal mi wadatano mais min kaline événement o non ko boyi événement o hala non ko boyi gelimin jalti 31 événement amen. Min bi Boy Diara il faut nayo mo grand théâtre gine den non min puddi courseji di den non taw daro jagga min bi Boy Diara il faut min nayo mo grand théâtre parce que yimbe en choklimo yimbe en jidi yite mo Boy Diara fidian taw Boy Diara wi o fidian taw donc il faut nayo grand théâtre min kaldien min no Mohamed min kaldien tout min c'est bon le fait que nayo de grand théâtre c'est lu jogi les moyens c'est très bien mo di hamay yewen no badden jehen min jey min kalde wajibe et tout bon min bi ala probleme min bi ya pas de souci so tayo non jidi nawdo bo grand théâtre dum ala probleme Mohamed min jodi min kalde fof hein yidi ko wadde soutenir boyo c'est bien min horam jimi ko wadde soutenir boyo donc idée ma o ene muddi ha may so tayo wa yaltin kalis ke naw boyo grand théâtre ko helbe mbawa wadde hande vraiment amin jadi hen bon dum benni min o wadi démarche uji makko nice et tout o yey grand théâtre o hebi papier uji makko wari fof mbar wara salie acte makko parce que min no timmi direct o hebi grand théâtre ne bimi vraiment Mohamed qui est courageux machallah le fait que min on saha ko foot ngonnon mbar wonno foot on saha on dina vidéo jam mbar won foot bim vraiment ar jogi courage le fait que va vient di tan grand théâtre ha ndanya place le 19 vraiment ar soucire vraiment ka jambar quoi voilà parce que weban demar suji beban wadi en dépasser halis kewdo o wada ma va vient Esplanade grand théâtre jiadum jeydum ko beedo musée goddum fo wodi en tema suji makko haa waawi hebde place o webani non mi wadi salie acte won feewi vraiment bar wadam kadi féliciter kadi e courage mo jogi o donc min kaldi en o wi ko le 19 min mi wi en badi seeda hay neddo ni werno kadi Boy Diara min kaldi en o wi no PDG wi wata hul bi min mi jibinako pour hulde affaire wa wadi yimbe wala watta yimbe ungo sa depay publicité jamen sa depay kadi e Boy Diara talamo jogi o e fonseji mo jogi di parce min nangirno mi hankene badi sa fami yimbe non kali en ko heewi affaire concert advice ni jogi concert le 25 mi lerna non sere bi non mino odon bangi wada ni mi jone min kom jaho concert advice um dañi pass kom jaho yebo de concert advice kam fo poreyam mais wana don wadi mi jene min wana don wadi mi jene le fait que advice ni fiji le 25 il faut yimbe kalde gong dum fawndirani hande ndi wali sek e sidi job kabe jimbe ni be mbaddi mais sa ndindiri kabe copingage o fiji hande o fiji jang dib dund gis nga ka c'est la même chose o fiji hande 6 o fiji grand théâtre be ndey ga be ndey ga enen non yimbe mbi population enen en keewira non fof ha keden mbaata wadde dum do wala goddi men ni mais min dum don fof min bar wadde dum non contre go fof yahar ko tinde mum min bi mi tan ko dado enen rabbidi pour min mbaa wadde en publicité ni min jidiri ni ene rabbidi pour min baawa yaanyidi dum ha yimbe fotina mais ko yettere Allah quand même alhamdulillah min badi en gumi mbaay min jooda haydo joon mi jooda en gumi non ko nawdi biyeje goddum en ni
alhamdulillah ron mi mbay wi di quoi machallah mangan yimbe be ben kala hewi halbe hen e wenje kono ko halata dum e sunde ko buri hewde wonde boy jara pour keba mo ko cadede sakede wonata kadi hewbe en biye jogi be mo be timmani jogogal woni staff mako aywa dum ne an atank neddo mo ganda warma ko rendo go gonanda do atank animateur kedetedo atank kadi neddo mo ganda warma aussi ko boydo e evenementiel hande an bele a gonkidu yibe be kali ko wala ala tawta boy jara e dorol fami voilà yimbe noddam ni ne biyam hol wombe staff boy jara hal biimi min ko est ce boy jara en jogi staff aden jogade staff e DJ du ko DJ mangana re tiagal makko ran so invira mi jododa haw gayni invitation makko mi ya so tay khalis waari min jewno min badir e tout e jogade staff ça fait deux ça de boy jara la staff non mi anda parce mi jokkandirani mabbe bata hido amar yom jogi staff wallo ala ko hen jogno mi arda jonjon bismillah vas-y mo regindiribe mo wondibe ko bandiramako est-ce que ben badi considérer koy mumen ko staff boy jara wala est-ce que be gondire boy jara tan ko be bandirabe boy jara il faut be ballam dum non aussi il faut yimbe be nando dum avant en kale hen ko pour wawde halde ko mais est-ce que so tawi wodi en tant que baado ne DJ mangan mo ganda warma de jokkondirde e artiste be te ena andi aussi holko woni artiste holne artiste fotiri wone de structuré kala de est-ce que woni tan ko fonno wonde weñ ronkama andede exactement comment ça se passe firti wonde ko fonno wonde ko wodi ko wonde ay parce ñewi hande an so tawi a yidi hande yidi DJ doro boy jara han normalement ponda nando ko gondo staff boy jara ko makko jimmi haldu parce mbar yidi boy o mi invite dum wala goddumi goddum holmo no dara wala dara yimbe mbi ko la 1 menager boy jara bi o kaw mo ko metti jam dum ko gedal dum ko yimbe be kali wona min hali parce que en tant que aussi animateur en tant que journaliste jondo ne pose question fara hulde kany ko hala ko yimbe kala ko ko enen jaltinto dum bol be kala ko sunde ko nanen jaltinto bol hay sino so tawi jom wayani non eto was the road e ngol don law gedal gongal gal aussi yimbe be bi avant tout d'abord boy jara hade mum yabande ko wona grand théâtre wala yabande ko wona concert aji goddi fonno taw ko ligade image mum dou ko gedal ligo e image mum ha tel sorte que image wona image baddo qualité te kadi e der image uji ay sinu te yimbe jinnomo ene baye beydade yidade mo ndoro non fonno kono actuellement image boy jara vraiment kala do jaaruda e der youtube ay yete hen son wuji mako jiani dum do andra exactement holi gondo hen chaîne mako mo jiani hore mako ne tawno chaîne o liga dum ko gedal te jusqu'à preuve du contraire badone boy jara hande jida do goddo jiggol ala clip mo gandanda hore mako hen yibe be tour morko artiste non wodi ko laabi ene wodi do podda rewde il faut mbara ramper kono wawa arde tan biya wonda de dio ada bakko sa rena ko aussi jogarda bakare ha joni ko bakere ene wodi voilà ko kala ho ko gonga parce min horam mbara heba didon message ji yimbe wiobe est ce que jokkundire e mena aden ko tagam biya mo menager boy jar parce ko kango bawda noddude ha kalda mais min no gandirmi tan ko woni menager bado poddo wawde wadde menager neddo no gandirmi dum kanyum go haldra ni gede kewde wala goddum en ni il est là pour artiste kany kango artiste tan woni mo min ko dum tagim wiide to tay um jogi menager me anda nin so tay um jogi menager mo anda so mi yidi haldiro boy jara to ndewo me halde makko do ndem koy kaw makko yimbe fo gandir dum yimbe hewbe bi um metti haldudi won mo neldum jonjoni nimar mum won mo neldum jonjoni nimar ma parce que murten woni en jid nawde ma murten won min ko bo bar yidi o diwro ma yido benna do jonjono wadi mi message so tay you arwa fodde ni mi yaltini message o wadi message wi o wadi mo message mais o wadi mo appel o wadi message mais wajo jaba himo il faut yimbe kaldo gonga DJ mi salminimo DJ murtanaji o wiibe jinno addude mo ton adan nande boyo o mo foti liggade ko heewi woni holdum konko mbirda do hen ko clip o yaltindum en wonde aussi o jogo organisateur des organisateurs pedo kambe mbay waddo mo organiser site kontuji makko di hande pour wa nane khalis parce il est bien suivi il est bien suivi o dañe des millions mais la question en est que est-ce que kontuji di ko kanko jogi dum est-ce que o tini din kontuji de ngodi est ce wonbe tiagal makko be wabbe créer comptuji di est ce ne ar won ko artare makko hen kanko seeda kadi il faut yobe pama wona boy jara kany ko innocent
boy jara yimbe be ene jiddi dum ene korsini dum te so te yimbe be na kala ene kasa jiddi ko yo boy jara yetto yo do ganda hore ma hewbe choynonomo don ene dogi yetade dum vraiment sinno wonde yimbe be battane mako hakkilde gidaamo kala ko way wadde haaju men gala e makko ufnaali tan wonata dim biya wonde ko min gandino donc nak so te yimbe be ji ko no bonnanamo ene jogi droit wadde dénoncer wona yidde firgidde mo wala wona yidde halde ha ko hunne no bonnanamo woni yidde leñol mum woni yidde hore mum woni wattorde tigirgi hore mum e hore mum ko yide on mo gandanda hore ma ene rewi e lawol ngol fewani bada fere ndewnamo e lawol pocugol ne tawno won ko modo lelo ho soyno suka dari ma wawa dum yiti no wodi ko ko gënal il faut battre nan hakilani boy jara sa na rien à voir e dido critiquaji wate parce que boy jara kanyum heediran ko caggal mabɓe kala koɓe banni ɗum ɗum woni ko mbaɗata kala koɓe gaccini ɗum ko ɗum woni ko gaccata hay sinno ko hande hande o wi boy jara addu portable ma boy jara tottatmo portable o e sa fami heddo ɓolo donc nak sa heeɓi artiste mbaɗo hono ko suka won mission ngaji kewɗi nana yesso ma par rapport e ça aɗa foti newnude ko poɗɗa newnude ko kala ka fotani newnude wota newnu ko ɗum woni hen gueɗal kono wona jogade sikkiji ha telle sorte que kala garɗo cikka wonde yiɗi ko liggorade suko c'est pas comme ça wona yimɓeɓe foof ɗon probléme nandon ay ɗon ko kalda ko ɗon probléme nandon par ce que hande boyo il est innocent il faut yimɓe kalda gonga bon pour kalda e makko hande ni ko probléme pour wallahi min hoore min kalda e mono pour mi halde e makko ko probléme te min ɓatodiri min joɗoto taw journée taw min kaldani ko neɗɗam ko sehilam e tout so wiyam waɗa min gonan ko pijje ca mais des fois mbaɗa joɗo pour mi halde e makko sa ko probléme il faut yimɓe kalde gonga wiyoɓe noon kaw makko woni metti ƴiƴam won jaltoɓe volontaire mbi kaw makko affaire haalis tan ƴeewi ko ɗum tagui sa ari sa addirani ɗum affaire haalis tan jabora o message uji ma walla goɗɗum ɗum ɗon minen ala ko min mbawi halde hen par ce que min ɓadahi oɗon min kaldata on no yimɓeɓe kaldirta makko walla goɗɗumen ni min mbawa andude ko yiɗi min mbawa andude ko añ ɗum min min mbawa halde hen hay tara mais no fait ko boyo on foti waɗede soutenir ɗum ko enen ɗum ko enen c'est à dire rawɓe caggal makko fanseji et surtout nous les animateurs il faut yimɓe kalda gonga min pitota ko becce de mais hande wonto min mbawi hedande wajiɓeɓe il faut ko wajiɓeɓe ganda ɗum gargol makko noon grand théâtre walla goɗɗumen ni ko onon mbawi walludemo il faut garon notoɗon mbaɗon soutenir boyo ko heddi ko noon ɗum ko hakkude makko e ménagére makko min kam ménagére mbiyami ɓaari kam cohluɗum wo kanko rokkereaaɗa négocié contrat kay ko ménagére voilà titode ronki heɓde boy jara par rapport aussi côté invitation te ne boy jara yonti hen arde mine wadde min ko rapport goto wiye authentique ñanen hamin keeɓi haaldude o wi min omo yinno heɓde numéro m téléphone dans ce cas o wonko min kalduno so ari Dakar e ndero ɗon tumo ko heewi mamin baddu kono min dañani fartange wawde wonde ɗum ɗon kono Allah rokki kam wune nde tawno won numéro uji kewɗi animateur uji ko min rokkimo ɗumen o yettimo mumen kono min so tawi jalɗi tan so tawi aussi o heeɓi hen ko yinno ko tan alhamdulillah rabbil alamin waddude men makko yewtere e wasde wadde makko yewtere foof mbaɗa andi so tawi yiɗi wadde analyse par rapport e makko mi waɗat kadi so tawi o jogimo programme mi darota hen nde tawno neɗɗo so tawi aɗa wi onde ko rendo ngo tagma ummade so tawi ha joni rendo ngo noddi wata ƴeew hakkude ma e neɗɗo o ƴeew hakkude ma e rendo ngo c'est quelque chose qui est très important aɗen nane mi arta ɗen seeɗa tan titode yiɗi wadde invité boy jara ronki hen tan gara mi seeɗa tan jafoɗa quoi amaɗani ene wawi taw ko won question goɗɗo mo jinnoɗa haalde mbimi nane mi haali mbimi min enen en cohlirta hay goto wonde enen goni fanso mum walla enen jiiɗi yo waɗa enen vidéo pour yen keb bose walla goɗɗumin ni ala kalno cohluɗe kalno min cohli artiste c'est par ce que wonko min jiiɗi waddude ma wonko min jiiɗi liggidade ma an daña hen minen min daña hen par ce que a wawa yaade gaga minen minen min mbawa yaade gaga an par ce que a yaltini son min mbaɗani hen publié min kalani hen haydara ma ya ala probléme mais ma wood ko lakki hen seeɗa minenne kadi somin joɗimi télé tan min jiya noon ma wood ko boni hen donc won kalnoɗo ni mbaɗa waɗamo salier ko France ni o woni vraiment mbaɗa waɗamo salier no fewi e directamo haali o wi neɗɗo fo ne wawi sohlude artiste ronka heɓde ɗum ha heddo onon onon artiste so yi message mon foti ko wawde jabade par ce que ene andi on cohlirta ɗum kecce en andi on cohlirta ɗum pour goɗɗumen ni donc ɗum mbimi est ce que yontani minen dokkol min gueɗal amen minen nous les animateurs dokke amen gueɗal amen kaldemi ko kamɓe ha kamɓe wiyoɓe ɗo ɓe jeehi hankkinti ça va musique mabɓe yeehi normal walla ɓe gandama normal
bi mi ko yon ndokku min minen gadal amen min bi min DJ Mangan il faut mi haltu dum do mi hali numu direct bi mi so ngidi mbadon capturer il faut mi haltu dum non bi min mi rewe artiste go di tech ko mi bado mo bloqué ala won ciano mi wa hebdo do mar wala ma promotion so wunuma mbar ya tele mbar hubbo so wunuma yimbe ne namdo am numéro mbar nelde yimbe namdo mo koyo so mbar nelde dum men mbar wala ma promotion rutto gari ko min rewar cagal ma kadi mbara yida haltude ma comme si comme almoud wala mbara yida invite dema ara salo ara tognem ga gauche droite comme si min won ko gonanda am wala ko salaire njogenda am wala goddu min bi min tije mangal personnellement mo jaram yataay hun mi waa wadde dum hay artiste goto wa hebde yam dum voilà donc nyaagim ko yabi jeccitu min jeccirde min so wi minen non ko mediaaji di so wi minen ko animateuruji di moni kinade ala fofu nafa. D'accord. DJ Mangan, Esplanade Grand Théâtre. Djunjuna Hali a eu wande kokote misé au bâton. Wande non, ça veut dire que Rembaye de wodi wodi deux esplanades. Mon Grand Théâtre et mon misé. Voilà. Hande yimbe be fonji Esplanade Grand Théâtre wabe no wali sek yen so tawi ene zuo ton chadele de kebata de. Hay gorana firine tawno so tawi programme heddima 2 jours ko den helkon base en garata pour bawo base de telle sorte que so tawi neddo ari tabi biyo mako ko kanko tan wawata yide concert ko goddo bowol wawa yide concert dum non ene wadde des conseils des millions won artiste be kaldu men ko ene dembe gisene wobbe wonde dans ce cas mbi wonde est-ce que exactement kanko boy jaro o zuwata ko Esplanade Grand Théâtre ne tawno Esplanade Grand Théâtre wona artiste fuf wawi wadde dum song ok dum ko gedal do non emin jigi labire nan bere ko podium tan abbe ha e ndoron tuma woda ne badir don tel sorte que so tawi neddo naataade o wawa yiit wala ala helkom bazuji en ko ha garata ha tel sorte que joomen pewno dum no potiri fewdir dum ni e ndoron tuma taw ko naddo o tan ko on hebata accès dum do kadi ne mbiru don wonde loge wala VIP et ainsi de suite benne kadi aussi taw ne bawa yebde concert oni par rapport ne yidirde concert oni taw ala ko haljindu men wayna concertaji di ganna normal comme ne wali balago segendi dum bodi di labina na yidirde ma labta ok donc c'est ça bo jar o fijar ko Esplanade mais no min jeyton min kebi hen des renseignements holno min bawata wadirde organiser affaire o taw kala gonda cagal awawa yide tank a tournani il faut tourner parce won ko foti wawde wadede ton comme no birdani helkom bazen wala goddumen ni kam men kadi aussi won kam bari min proposer fof min jey ha ton min louwi afrique ni tank neddo naatani der ha tournani kucci tay podiumé tari hay sa darim tagal kriyase wona kadi parce be badi min expliquer fof do ko concert gratuit hay wonde do wala goddumen ni mais entrée son badi dum il faut mbadon de telle sorte ko hay so neddo woni tagal taw wawra yidi donc be badi min expliquer menen kadi min ji ka be badi ko vraiment nam badi min expliquer ni kadi c'est nice woni to VIP yi ngona to wajibe kadi so naati hollo tournir ta tan ha mbawa kuccide e podium e normal taw ko antan yerta wombe tagal be jiera donc sa fami ko min jeftube hen fof min daari fof min jeewi fof be ndokki min fof to musée o do sara don min balar dum juste a côté chaloni ko don min balar dum so neddaari a damal do non ma yino min badir organiser affaire oni ma andu kadi ko khalis wada hen franchement min badi hen khalis min gandan koti le PDG là lui on ko yewi wiide kanko soxla ni hen hay mbudu kanko o yo boyo yaatan yo bo yidi wadde soutenir yo ya puisque mo jogi donc Allah hokkim ko dum o wadata pour wadde produire suhabe donc kanko yaltini khalis mako wadi hen min gandani ni foti wax degi Allah ko wadi hen financer khalis ni hewi mais oui mi halim bi mom ni hewi wi kam kanko jawane pour dajji hen c'est juste pour wadde soutenir bo yidi donc puisque c'est ça o jeyi courage mako yaltini khalis mako wadi hen donc yimbe be ngar kadi kala gardu inshallah ma jewnu min badir dum organiser ni franchement gonda tagal wajiide haydar voilà pour mba d'accord côté sécurité par rapport au ce programme du men ne tawno yimbe ne bi wonde public men ne manki maturity dum ne holko bawda labbi ni defend rewde côté sécurité o mbar wala sali Abdul Aziz mon ami mon frère ni salmini ma ben ko agent rapproché ben ko dum padar jour 31 de kambe ngari faute de 20 éléments ben ngari be kedi ga be kedi ga be naati der yimbe ne jeewa arobe ron mbara desor be ngoni do ben ko dum won ligge mu men min kalde mabbe ko fengol to wonno gollo min beeti min batti fodde 30 o do wini yo min bat 35 der beedo hewl pour bowangal fof be bawo naaro de ton
jida aussi min jehi da birgat da hen min bari déclarer wajibi bi min ala problème aussi pour affaire police aussi wawa arde ko parce hande conseilleruji man ko buru wawde bonno dum fof so tawi sécurité ala conseil o ko bonna conseil mbawda wadde fof parce on arobe do on a conseil ngar yeb ngar tanko pour bonno wala ngar pour désordre donc ko faté o don bangam sawa alhamdulillah min jehi sécurité ko min gaddono 31 ho ni haari lawol min beedi fodde 15 éléments wob jida kadi policier ji min jogoto addu to inshallah rabbi dum kam vraiment ça va quoi d'accord est-ce que hande do digi yakar e concert boy jaratun to esplanade grand théâtre mo ganda dawore mako des milliers de personnes esplanade grand théâtre 9000 personnes kebinay do est-ce que hande do digi yakar par rapport e do bangi djegul biyeji programme o edien ko 3 jours wala bien 4 jours so tawi hewi hande so tawi min jaggino miijuma ñore wala min ngari min bi jam ne way bele programme o di e jogal wad réussir holko biira en tant que tel bi dan nané gonda koy wadé des livrets biéji né kawno balo livret biéji kamé fure andou exactement programme ma yutu ma hew wala ma woné way alhamdoulillah vraiment alhamdoulillah parce min ni cikirno mini fof no kulirno mini fof mais hande kam biyam ko alhamdoulillah vu que biéji di no ndiarat ni e wiibe kadi aussi ma ngar haton ko pour sodde biyeji won wiibe min mo jourji inshallah ma ngar haton parce tab ngoni honi woddi dum addini mi jogade idée jeftur geejju way en wonde bangé medinaaro jimbe pour be mbaw yende min ton parce min pour mi wada déplacer ton woddi mi tottibe déjà biyeji pour be mbado ton distribuer et mars aslem to aussi won wonno demanda he ben fo nawanaama ton donc mi mbaamu witan alhamdoulillah vraiment biyeji puddi yaruni vraiment alhamdoulillah affaire on badino mi huline hen seeda wana mbar huli bangi artiste il sente bien il est bien on djogi yimbe machallah wana bangi publicité ji di kadi aussi parce min bali hen kadi ko min baye jamma nyalaw suba kiit ami mbar publicité ji afrique ko nomi ko yimbe be aussi gile kadi voilà quoi mais xam alhamdoulillah franchement min baye witan alhamdoulillah biyeji kam nan jax di jihi nice kay kala bawo soxlu biye so noddi kam wala noddi numéro di bammi stpd min badi partager direct to mbawda wonde fof ma ngadde non tigrigi di jema ngana weltana mo feewi feewi ene wayno waxtu min kuubi dum non par rapport e ko maître cérémonie adandi hen sahaaji so programme uji no bado go fuyi dara ko ngabude do sen ngam yidde wadde présenter wala ngam yidde yere hen da tawno bari heewi de wonde wajibe gacci ko profiter e bonjour di artiste e ko artiste tay noddama ko kanyum soxlana buzz wona an gardo dum ne kadi aussi holle mi jorde nen bado toddi han yimbe ido wala stay ko gor pour wawde wonde maître cérémonie ton voilà dum non min choraw halde parce que jango a partir de 19h jango a partir de 19h min jogi réunion woni mambu uji jeyabe organisation be jango a partir de 19h 18h presque min do komi rendez-vous mais 19h min bala démarrer réunion mais inshallah ko den min kala fof den min jaltinte fobbe wawde darade damal fobbe wadde dum do et tout et tout et tout go fof wawa andre place mom même aussi maître de cérémonie hein après didon fof mamin tongudum so tay min jodim min gandi après mamin jawhol pro wawde jaggul micro wala goddum so tay gadi ko mino gadi be chubi gadi ala problème so tay gadi mi dañani gadi tan gadi pour wawde gadi montude ton wala goddum min ni gadi mamin jaw gadi momin potar wawde wadde inshallah dum gam sa dépend mabbe quoi parce que on a min tan gorje programme donc mamin jodo min beydo yewrute en quoi inshallah non tigi di mangan kongol ma cekiri gore der buddi emission men na kodo titonde hol ko biatare no merci beaucoup à tout le monde kadi ngande kadi neddo timmani so tay won ko kalmi do ko fewani aussi ngande ko min so tay non fof feewi machallah ene ngande fof feewi zere stress ngande ko jomirado donc mi weltinima kadi wa titonde tv hein wa titonde tv mbal nyaagi yimbe fof ne mbadata abonner et titonde tv hein c'est très intéressant ko badin soutenir situji men badin soutenir teleji men edo jangu ngoni yardo teleji mawdi de gananda hore ma machallah kadi min baraka de féliciter kadi djidou le fait que njokoda chaîne baduni hein ngeevita des zones pour recruter dum men promo dum do fo webani dum do fo webani amin ngeevite dum do ji kewdi mais men biya kadi minen min galata wala wonko min gone dow mum mais so tawi noddi min kalko min bayi wadde min daccan min ngar min noto parce dum do ko minen jeyi jango ah DJ duno wa yaade do jango etazin wal o DJ mangal argar continue nan dum do mais ami wona hen sans problème ah ko ay wonde fo so wala mi watte fo so wala mi nyama ko jam tan wontar donc c'est ça onon kadi wombe TikTok be kadi on beltanam no fi mais s'il vous plaît toujours ko dum woni ko biya mi message o do mi nyaage gote mon fof ala fof ko bonnantama haydara mbada tartan YouTube nata
hay sen YouTube hay sen TikTok DJ Dousa Narim ala way natir dison YouTube direct naata mbada abonné bonnantama hay dara dar mi yami wala abonné pour wadde be do soutenir dou may dar bonnantama donc mbade abonné e senuji bi merci à tout le monde DJ Mangan do bangi TikTok mayen ngarte kede do bangi mogo dum non sallahu alaihi wa sallam ne tawno ko doge doge woda ne haider sin yana dum non badrebe musibe tedube yibe hande wonno kodo men do e der Tifonde TV ko DJ Mangan wala bien Amadou Mangan wononde Aliou Mangan wala ton to Boki Diawe ko ton Tigriga jono indi soto ton kadi mboru gudasa ne hadir ni yalla dum nok yidi video tan jehen barin soutenir on mo ganda dar ma won suko woni boy jara le 19 Allahu lambo jabi sen jehi ton kadi ha en pari en pofti mo jehen kadi ton to hajeni kan theater tawen ton vice Amadou Biran Mangan dum non siki yalla nyane hen programme di fokko programme di titol tema titol de darhen darne foti wadu darare ni Allahu lambo jabi de tawno dole di ko diop kono dole fuddo ko pula dole titol non ko onon non madrebe ha gungul kongul wonta gungul e lawol gungul eren nyago bajire ko dum wasro dum gungul ne tawno halde ha jono ko jabre di jasi on jaraw Tifonde TV Tifonde TV e DJ Duty Tifonde.